handere nde to min ɗo mari derɗi ko gorko wala mo numanno ha dow duya sakko min mi debbo mi wara mi dara mi jawra na on yandi kam bawɗe Allah on teddi. Marɗo ga'en no duuɓi 40 jawro Aissatu ɗon bana nder koyɗol amma ɗum gonga kanko ardani selɓe ɗaran nder gallure gawndere diwal Adamawa. ɓe 250 rewɓe on tawete ha kuuɗe ardungal nder ci'e laamu 19 gal woylari leydi Cameroon. ɗum hunde on ko gonɗinama. Dija Wajiri goto nder wonɓe ha fada laamiɗo Marwa. nda exemple ayya uwa na jawro no maayi nda jawro Aissatu na ha Kongore ɗo hanko mana debbojo gal dogbato na wodi debbo ngadi jawro et puis ha Sarare debbo woni jawro. hunde on ko laati jahargal cembingal gal darnde rewɓe nder diwe ɗen ko ngam kuuɗe woɓɓe firaka be laɓɗum wallinde maɓɓe laati cembiɗɗum. kuuɗe amin ɗo wala ni be ni rewɓe to giɗi yettago ha lamɗo feere hay yonde na ɓe ɗo complicana ɓe min to ɓe ngari ɓe sawiya mi ɗo hocca ɗofta ɓe ha lamɗo man directement emma audience ɓe nassina mi ha lamɗo mi hawta ɓe lamɗo te woodi probléme woni ha fattude bana ndongu bo mi ɗo yettina ɓe ha lamɗo ɗo kam gorko ɗum debbo wala o be o et puis te woodi koɗɗo wari ou bien hoɗɓe wari ɗo bo min ɗon jaha assista yake feere. Ban ko tawete nder dosɗe leydi Cameroon ardungal fuf ha nokkuje ɗo waɗe be cuɓol e ummatore selɓe ɗaran cuɓi ardiɗo maɓɓe kaydini ɗum ha duuɓi caliɗi. Min hosiri laamu par élection min be addiraɓe am minin 4 ɓingel addamin gotel be addiraɓe am 2 be am min 4 ɓawo suɓol je min waɗi bo min yahi ha saare lamɗo min gawdire walla ɓamti daraja laamiɗo Hayatou Issa kamɓe meti am metilewol bo ɓe hokkiti am metilewol babirawa. ɗum gonɗinama be jonde tawetende hande ha nokkure nde. Diga sarakinamin diga himɓe wuro min wala ɓilla be maɓɓe ko petel e Allah sendo haɗu min ɓilla bo. Ardungal rewɓe ha kuuɗe finatawa bana laamu ɓosani hewɓe nder diwe ɗe woyla leydi Cameroon ngam yiego no kuuɗe ɗen kuwirte. Jawro Bashiru ardiɗo fattude digiriwo nder gallure Marwa. na ɗum fecake lamɓe man bo ɓe ɗon dara dede ha gal jahere larani gomna kamɓe ɓen ɗo ɓe ardini debbo fu kuuɗe man ɗo yaha to haala enɗam to haala jingo to haala walliru debbo ha woni fu ɓe jingan ɓe ballan ɓe gaɗan habre nde waɗi fu ha pattule man ɗum yaha yeeso. Ngam yarugo yeeso ha jonde kawtale rewɓe ɓiɓɓe rewɓe diwal Adamawa to gallure Yaoundé ha lewru Joneyaɓru ɗo ɗum mo ɗaɓɓitori jagorgal halfitinangal laamuji ha nokkuje e jagorgal halfitinangal ɓantal rewɓe e iyalu sembiɗingo taskara ɓeddango rewɓe sembe e ittugo palanɗe goɗɗe ha laabi ardungal gal woylari leydi ndi ha wattam debbo tammi laatugo laamiɗo na jawabu ha wakkati. Rufau Baba Shwaria, Marwa, RFI.